Ndu suudu ɓuri ko njiinoomi ko fof yooɗde. Suudu ndu woni heen ko huɓeere mawnde. E nder suudu he woni heen ko huɓeere mawnde, wonaa jardin woni heen. Ko woni ko ɗum haawni? Nder suudu waɗa huɓeere. Min nde naatmi heen nde mi naƴi. Mbimi huɓeere e nder suudu. Ko woni ko ɗum haawni? Hankadi e bannde men, ndaarmi huɓeere nde. Huɓeere nde hannde feewna peewnugol. Sen mbi eɗen jangto no nde feewnira ni, eɗen mbaawi wonde ɗo haa janngo taw gasaani. Ko woni ko nde huɓeere feewna, ko woni ko nde huɓeere yooɗi. La Tamba Jere. Tekkere ɓelere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari kadi weltinde pittaali no wonoo waɗde kala sahaa. Bana men en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men mo puɗɗinoɗen ñande ne. Ñande ne en njehiino haa rewɓe 40 ɓe, ɓe ngare Habibu haa ɓe ngoya bojji cattuɗi. Mone maɓɓe fof ene jaɓɓo Habibu, ene woya, haa ɓe njaɓɓiro Habibu gooto gooto. Bana men ɓe ngari haa ɓe ngoya bojji cattuɗi, haa ɓe njaɓɓiro Habibu gooto gooto. Taw wonaa noon heewno waade, ɓe keewno ko arde Habibu, haa ɓe moosa, haa ɓe njala, ɓe calmina Habibu, ɓe naamndo ɗum so fini. Kono noon ngol ɗo, ɓe ngari ko ɓe ngoya, haa ɓe njaɓɓiro mo gooto gooto. Bana men Sara ariino haa ɗoon dari, o wi haa janngo aro jokkirana Binta e Laamɗo, waɗde ne alay sago jokkirana e banndiraaɓe, yimɓe ndaara holto daarol ngol fayi. E nder heen bannde men nde yaano haa jammo ari, Sara e Laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to woono lelaade. Nde yaano haa wenndogo, Binta ari findini Sara, o wi, "Sara moonam, Sara moonam, sa ɗaanaaki, ar jokkiran min daarol oɗo ɗokko tatoɓo, min ngannda holko saabi ɓeeɗo rewɓe ene ngare mo, ene ngoya." E nder heen bannde men Sara ummiima, naamndiima Laamɗo taw jokkira, Laamɗo wi, "Aha kay yo jokkit." E nder heen bannde men o fuɗɗiima. O wi kanko ɗokko tatoɓo o woni Habibu. O wi e nder heen rewɓe ngara yam ene ngoya bojji cattuɗi, haa ɓe njaɓɓiro kam gooto gooto, ndeysaan. Ɓe njetti kam, ɓe njaɓɓiri kam gooto gooto, ɓe ngoyi bojji cattuɗi, ɓe mbi kam jiidal jam yonti hankadi, min ngaccu ma ɗo, min njaha. Bana men, o wi rewɓe mbi mo, jiidal jam yonti hankadi, min ngaccu ma ɗo ene min njaha. E nder heen bannde men, kanko Habibu, o wi no ɓe ngoyirta ni, ɗum jaggi mi no feewi. Ndeysaan, min hooram ɗefmi woyde, ndeysaan, sabu no ɓe ngoyirta ni, ne yurmini, ndeysaan. E nder heen noon mbimi ɓe, jontaaɓam, onon kam ɗi bojji ko ngoni? Holko mbiron yonti min ngaccu ma ɗo min njaha? Ɗum ko woni? Kalne kam holko caɗeele mon? Holko muusi on? Kalne kam so tawi won ko mbaawmi waɗde heen, mi waɗa heen. So tawi kadi mi waawaa kam, mi anndira noon. E nder heen bannda men, kamɓe rewɓe ɓe njaabii kam, ɓe mbii kam, haa ni no min nganndaani ma, haa ni no min meeɗaani yiide ma. Worɓe heewɓe ndewii ɗo, kono hono ma alaa e maɓɓe. Hono ma e newaade, hono ma e anndude debbo, hono ma e teddinde debbo, hono ma e waawde yiɗde, alaa e maɓɓe. Bannda men, nde mbii kam ni, tan hankadin ɓe ɓamti bojji ɓe ngona e woyde. Ndeysaan. Aɓe no ngoya bannda men, aɓe ngoya bojji cattuɗi bannda men. E nder heen noon bannda men, mbiimi ɓe, yontaaɓam, yontaaɓam, wor tampine kam, wor tampine kam, min so mi yii oɗon ngoya ɗum muusat kam. Kalne kam ko ngoyoton ko, ko woni, pammine ham mi faama. E nder heen bannda men, ɓe njaabii, ɓe mbii kam, holko waynata min so wonaa ngonɗen ko seertude? Min njogori ko yaade min ngaccu ma ɗo, te minen min njiɗaa seertude ma, sabu min nganndaa so tawii min njiitondiroy, nde tawnoo jiitondiral men fawaa e amen, fawii koye ma. So tawii a tinniima bannge ma, a haɓe fittaandu ma, min mbaaw yiitondirde, kono noon so tawii a tinnaa e bannge ma, paama enen en njogoraani yiitondirde aduna. Bannda men, nde ɓe kaali ɗiɗo konngi, mbiimi ɓe, rewɓe yooɗɓe yontaaɓe, min mi faamaani ko kalton ko, ɓoltani ham haa laaɓa. Ɗiɗo konngi ko ngoni? Pammine ham mi faama. E nder heen bannda men nde mbiimi noon nde, gooto e maɓɓe ƴetti konngol, o wii kam, laamɗo amen tedduɗo, minen mo njiiɗaa ɗo ɓe fof, minen ɓeeɗo rewɓe 40, Mone amen kala ko ɓii laamɗo. Minen kala ko min ɓiɓɓe laamɓe. Sahaa fof min ngarat, min nguuro ɗo ene oɗo galle. Min nguura ɗam ɗon nguurndam mbelɗam. Min nguurda no min njiɗi wuurdude haa hitaande nde timma. So hitaande nde timmi noon, min nduttoto galleeji amen, sabu won haajuuji goɗɗi gonɗi toon mo min poti waɗoyde. Ɗiin haajuuji noon, min mbaawaama ɗum haalande. So min nduttiima galleeji amen, min ngonata toon ko balɗe 40. So balɗe 40 ɗe timmi, kadi min ngarta ga kadi, min ngona ga hitaande. Noon noon tan. So min ngartii, min ngoni ga hitaande, min nguuri ɗam ɗon nguurndam mbelɗam, kadi min ndutto galleeji amen, min ngona toon balɗe 40. On sahaa so balɗe 40 ɗe timmi, min ngarta. Hitaande nde noon timmi hanki. Wadde ne hannde, alay sago yimɓe ceerta. Ko min fotɓe accude ma ɗo henne. Ɗum noon ne muusi min, ko min ngaccata ma ɗo ko, nde tawnoo a holli min yiɗde, a holli min teddungal, min njiɗaa seertude ma. Ndeysaan. E nder heen bannda men, ɓe ɓeydanii mi heen wonde, ɓayde noon ken jogorɓe seertude, ma min ndokke caabi huɓeere nde kala. Kala ko woni ɗo heen ene soho, ma min ndokke caabi mum. Surtout ma noon, e caabi cuuɗi 100 ɗi, woni cuuɗi 99 peewniraaɗe kaŋŋe ɗi, e suudu feewniraandu or ndu. Caabi ɗe kala, min ndokkete ɗum, kettira heen. Hankadi aɗa waawi naatde e cuuɗi he, ndaara ko woni toon ko, mbele ustan ma yeeweende. Ɓayri ko aan gooto heddotoo ɗo, aɗa waawi udditde cuuɗi ɗi, naata heen, ndaara ko woni toon ko, nde tawnoo ko woni e cuuɗi ko, ko geɗe kaawniiɗe, geɗe ma meeɗaa yiide, kadi geɗe ma jogoraani yiide nokku goɗɗo so wonaa ɗo heen. Ko ɗo tan njiytaa ɗe geɗe. Jooni noon, aɗa waawi ƴettude caabi ɗe, nguddita cuuɗi ɗi, naata heen. Kono noon, hamin ndentin ma, woto uddit suudu feewniraandu or ndu, ndun woto uddit ndu. Uddit cuuɗi 99 keddiiɗi, woni cuuɗi peewniraaɗi kaŋŋe ɗi, ndaara ko woni toon ko, ñammina gite ma, ustan ma yeeweende. Kono suudu feewniraandu or ndu, ndun woto uddit ndu, accir ndu noon. So a yii noon, hamin mbii ma wota uddit, ko jam ma e jam amen. Min njiɗaa keɓaa caɗeele. Min njiɗi kadi so tawii min ngartii min mbaawa tawde ma ɗo. Wadde ne noon, woto uddit ndu ɗoon suudu, kono aɗa waawi udditde cuuɗi keddiiɗi ɗi. Kono noon, so tawii a udditii suudu wattoon 100 ndu woni suudu feewniraandu or ndu, kala ko heɓ ma toon, woto wiy a tinaani. Jooni noon min ñaagii ma, woto uddit ndu, mbele mbaawen yiitondirde so balɗe 40 ɗe timmi. Hankadi ni bannda men, nde ɓe kaalni mi ɗum ɗo, hankadi ni min ngone waynondirde ndeysaan, mbayniigu yurminiingu ndeysaan. Mone maɓɓe fof ngonmi e jaɓɓondirde mum. Hankadi ni jaɓɓondirmi e maɓɓe haa kamɓe kala ɓe timmi ndeysaan. On sahaa ɓe ngone e woyde ndeysaan. Min ne kadi ngonmi e woyde ndeysaan. Sabu hay gooto e amen yiɗaa woɗɗitaade goɗɗo. Ɓe njiɗaa yahde ɓe ngacca mi ɗo. Min ne kadi mi yiɗaa ɓe njaha ɓe ngacca mi ɗo. Ndeysaan, yurminiima ndeysaan. E nder heen bannda men, ɓe ndokki mi caabi ɗe. Ɓe ndokki mi caabi ɗe kala, hankadi ni ɓe njehi. Ndeysaan, ɓe njehi, ɓe ngacci kam ɗoon. Bannda men, nde tawnoo hitaande nde kala, ko mbelama tan nguurnoomi. Nde tawnoo mi wuurde e maɓɓe nguurndam mbelɗam. Nde tawnoo ɗam ɗoon jonnam ñande fof mbeɗa yiya ɗum. Hankadi ni, hakkillam ko heen tan woni. Hakkillam ko e maɓɓe tan woni. Geɗe keewɗe, jooɗɗe, baɗɗe faayiida nene galle he. Kono noon, so mi ndaari ɗum tan, addanta mi ko ayaango rewɓe, ko rewɓe tan ngoni e hakkillam. Nde tawnoo ɗam jonnam, mi meeɗaa yiɗde ɗum e adunam. Kadi, ko min mbaddannoo ko, no ɓe teddinirannoo kam ni, no ɓe mbismirii kam ni, hankadi ni no ɓe carwirta mi ni, ko ɗum tan woni e hakkillam he. Machallah, hakkillam fof ko ɗum woni heen. Geɗe keewɗe, jooɗɗe, baɗɗe faayiida, nene galle he, mi wirtoto ɗumen, way comme no mi yiyaani ɗum ni. Alla e ngannda hoore ma ɓeeɗo rewɓe heewde e hakkillam he. Ko kamɓe tan ngoni e hakkillam he. No ɓe carwirta mi ni, no ɓe teddiniri mi ni, ɗam nguurndam mbelɗam mo ɓe nguurni mi, hankadi ni ko ɗum tan miijotoomi. E nder heen bannda men to ngonmi ga, mbeɗa jaarnoo ɓe. Nde tawnoo mbeɗa weltinii ɓe, ko ɓe ndentini mi e udditde suudu wattoondu 100 ndu woni suudu feewniraandu or ndu. Wadde ne mi jaarnii maɓɓe no feewi. Mbiimi wadde ne noon, mi waɗat feere fof haa mi waasa udditde ndu ɗoon suudu. Mi haɓe fittaandam. Kala geɗe poɗɗe waɗeede haa mi waasa udditde suudu ndu, ma mi waɗ ɗum mbele mi waasa udditde ndu ɗoon suudu. Kono noon, ɓayde ɓe mbii kam mbeɗa waawi naatde cuuɗi ɗii to, mbiimi wadde ne alaa e sago, mi yaha mi ndaaroya ɗii to cuuɗi. E nder heen bannda men, ƴettumi caabe ɗe. Caabe ɗe kañje fof haɗe ndegotiri. Gila caaɓal gadanal tan haa caaɓal battongal 100 ngal, kañje fof haɗe ndegotiri. Caaɓal suudu adiindu woni yeeso, caaɓal suudu rewndu heen ndu rewi heen, noon noon tan haa yetti caaɓal suudu or ndu. Kañje fof haɗen ɗoon ndegotiri. E nder heen no bannda men, ƴettumi caaɓal suudu adiindu, hankadi ni nguddinmi suudu ndu, naatmi e suudu he. Nde naatmi e suudu he, njiimi toon jardin jooɗɗo. Jardin o woni heen ko firwiiji. Hono oɗo jardin e yodde, mi sikkaani hono mo so tawi nene aduna. Kadi ko wiyre nen aljanna ko, so tawi tan wona ɗo woni aljanna, mi sikkaani ko wiyre nen aljanna ko so tawi en waawi ɓurde ɗum ɗo. Ko woni ko o jardin yooɗi. Jardin o no wayi yodde ni fof, kadi ko noon o wayi laaɓde. Ko woni ko o jardin laaɓi, mi meeɗa yiide laaɓal baangal ni. Kadi jardin o, a ndaarataamo haa ngitta e mo ella. Ko noon o wayi feewde, ko woni ko o jardin feewi. Jardin o ene waɗi lekkeeje haa keewi, lekki fof jiida e wokkihi. Lekkeeje, lekki fof jiida e wokkihi. Kadi lekkeeje ko noon ɗe mbayi yodde, jiida e lekkeeje men mo ngannduɗen ɗe. Kadi lekkeeje ene waɗi heen leɗɗe ɗen ko ɓesnuɗe. Ene waɗi ɓiɓɓe jooɗɗe, ɓiɓɓe mo hono mumen ngala. Ko woni ko ɗe ɓiɓɓe leɗɗe njooɗi. Ɓiɓɓe leɗɗe gonɗe heen ɗe, wona orange, wona banana, wona pomme, wona mango, wona ɗum fof. Ɗeɗo ɓiɓɓe leɗɗe mi meeɗa yiide hono mumen. Mi meeɗa yiide hono ɗeɗo ɓiɓɓe leɗɗe aduna. Ko woni ko ɗe ɓiɓɓe leɗɗe njooɗi. Ɓiɓɓe leɗɗe ɗe, alle majje yodde, sa yiide tan jiɗata ko ñamde ɗe. Hono ma soɓat jiɗa ñamde ɗe. Machallah, ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ne njooɗi. Kadi ɓiɓɓe leɗɗe ɗe e yodde, tiwoji nen gayende ko tiwoji ɗi ɓuri yodde kadi. Tiwoji ɗi wayani comme no tiwoji men ɗi ni. Tiwoji ɗi kanƴi fof ɗi pewnira ko or. Ten kadi tiwo heen fof rosata ko lekki. Hay tiwo goto yantata e lekki wokki. Tiwo fof fonda koye lekki. Tene kadi tiwo o addat ndiyam ɗam haa yetto lekki hi, rosa lekki hi, te ɓurtata ɗaɗi ɗi. Ɓurtata haydara. Ndiyam filtiro filtiga, ala, ala, ala. Rosat ɗum tan haa fote ɗaɗi he. Cikkata ganduɗa hoore ma ko an tan jaggi tan ponduɗa ɗum haa foti. Ɓurtata haydara. Ko woni ko ɗum yooɗi, ko woni ko ngol dosgol yooɗi. Tiwoji gaddat ndiyam ɗam haa yetto ɗaɗi ɗi, ndoose ɗaɗi ɗi. Te so ndoosi ɗaɗi ɗi, ɓurtata bangge ñaamo, ɓurtata bangge nan. Fotata tan koye ɗaɗi he. Ɓurtata, mankata. Machallah. Tene kadi, no ɗi ndoosirta ni, jiida. Won heen tiwoji, ɗin ndoosata ko lekkeeje puɗɗe taw piindaani ɗe. Ɗin tiwoji, ɗi gaddat ndiyam ɗam haa yetto lekki hi, ɗi ndoosa lekki hi, tene kadi ko lekki hi sohli e ndiyam ko, ko ɗum tan ɗi mbaɗata hen, ɓurtata mankata. Machallah. Tiwoji goɗɗi ɗi, kañum en ndoosata ko lekkeeje piinde ɗe. Ɗeɗo lekkeeje ɗe piindi, kono noon ɗe cuwa ɓesnu taw. Ɗiɗon tiwoji kadi mbaɗata lekkeeje ɗe ɗon, ko lekkeeje ɗe cohle ndiyam ko ɓurtata mankata. Machallah. Ene waɗi tiwoji goɗɗi, ɗin ndoosata ko lekkeeje ɓesnuɗe taw ɓendaani ɗe. Ɗin tiwoji ganduɗa hoore ma gaddat kadi ndiyam ko ɓuri famɗude e ɗiga tiwoji gaddata ko, ɗin ndoosa ganduɗa hoore ma ɗeɗon leɗɗe, te kadi ko leɗɗe ɗeɗon cohli ko, ko ɗum tan ɗi mbaɗata hen, ɓurtata, mankata. Machallah. Ene waɗi tiwoji goɗɗi, ɗin tiwoji gaddata ko ndiyam seeɗa, ɗin ɗi ndoosata ko lekkeeje ɓesnuɗe haa ɓendi ɗe. Ɗen lekkeeje ɓesni, ɓendi, tiwoji ɗi gadda ndiyam haa yetto ɗaɗi ɗi, rosa ɗum, te rosata hen ko seeɗa, ko lekki hi sohli o, ko ɗum tan ɓurtata, mankata. Machallah. Tene kadi ɓiɓɓe leɗɗe gonɗe toon ɗe, ko noon ɗe mbayi mawnude, jiida e ɓiɓɓe leɗɗe mo ganduɗen ɗe, ene ɓuri ɓiɓɓe leɗɗe mo ganduɗen ɗe mawnude. Machallah. Banda men, o jardin, hono mo mi meeɗa yiide, hono mo kadi mi ɗaminani yiide ɗum e aduna. Ko woni ko o jardin yooɗi, ko woni ko o jardin feewi. Machallah. Te min to gonmi ɗo, mbeɗam tan ndaara jardin o. Tene kadi mi jogorano yaltude oɗon jardin, so wonano komi miijiɗo wonde cuuɗi goɗɗi ene keddi. Ɓayde mi yi e nduɗo suudu ko wayni hawnade, waden cuuɗi keddiɗi ɗi ɓurata. So wonano ɗum, mi jogorano yaltude e nduɗo suudu, nde tawno ɗeɗo gueɗe mi meeɗa yiide hono mumen. Kono bande men, nde tawno mi miijima cuuɗi goɗɗi ɗi, min waddene, alay sago, mi yalta, mi yaha mi ndaaroya cuuɗi keddiɗi ɗi, njaltumi nduɗon suudu, nguddumi ɗum, nguddinmi suudu rewndu hen ndu. Bande men, nde nguddumi suudu rewndu hen ndu, nduɗon suudu woni hen kadi ko jardin goɗɗo jooɗɗo. Jardin o woni hen ko fuloraji. Oɗo jardin woni hen ko fruitji, kono oɗo woni hen ko fuloraji. Machallah. Kala façon fleur mo miijiɗa, nene oɗon jardin. Fuloraji, fuloraji, fuloraji. Te kadi mi yii toon fuloraji mo meeɗa yiide aduna. Ko woni ko ɗi fuloraji njooɗi. Te kadi fuloraji ɗi ko noon ɗi mbayi uurde. Mi foofi toon hendu mo mi meeɗa foofde. Ko woni ko ɗi fuloraji nguuri. Bande men, jardin o wondi tan ko yodde e laaɓtude e feewde. Fuloraji ɗi kañumen gondi tan ko uurde e welde foofde. Machallah. Bannda men, oɗo jardin, hono mo kadi mi meeɗa yiide aduna. E nder hen noon hankadi ne, jaltumi nduɗon suudu, njaami gudditomi suudu tarɓuru ndu. Bannda men, nde gudditmi suudu tarɓuru ndu, suudu ndu njiimi hen ko nguuna mawɗo. Nguuna mo hono mum ala. Nguuna o, alle mo ho yodde, jiirama komo ɗelka. Nguuna o jiidani nguunuji men ɗi. Te e nder nguuna he, kala façon ndiwri nen hen. Mi yi hen ñaara puraji, mi yi hen pooli Mariam, mi yi hen pooli Dubas, mi yi hen liwe, mi yi hen cahleje, mi yi hen dure. Kala façon ganda hoore ma ndiwri mo mbawɗa miijade aduna nen hen. Tene kadi e waɗi ndiwri wondi, ndin mi meeɗa yiide nde aduna, mi meeɗa nande haala mayre ne haale. Te kanƴi kala, haɗi ɗelka, haɗi jalba, jiida e ndiwri mo ganduɗen ndi. Kanƴi sa ndaari ɗi, jiita ko ɗi ɗelka, jiita ko ɗi jalba. Machallah. Bannda men, ɗum fo e waade noon yodde, heeɗoje ɗe ɓuri yodde. Heeɗoji mo ndiwri ndi yarata ɗi ɓuri yodde. Heeɗoji ko heeɗoji mawɗi. Heeɗoji ɗi hen ko kaalis pewnira, ɗi hen ko kanŋe pewnira, ɗi hen ko or pewnira, ɗi hen ko jama pewnira. Goɗɗi ɗi ko pewnira ko mi anda ko hollum. Goɗɗi ɗi kadi ɓuri ɗelkude ɗi ga. Machallah, te ko heeɗoji mawɗi, mawɗi, mawɗi. Ndiwri ndi kañum, nen tan yaha e diwa, ɗi ne naate nguuna he, ɗi ne jalta, min mbeɗa yeeɓa ɗi. Bannda men mi woni ron ha kihiiɗa, mbeɗa yeeɓa ɗi. Hankadi bannda men nde hiirno, kanji gonnoɗi boowal ɗi fo ɗi naate nguuna he. Tene kadi ndiwri hen fof rewata ko damal mum. Te so rewi ngal ɗon damal, hay ndiwri wondi wotiri rewata e ngal ɗon damal. Ndiwri hen fof ko damal mum, nguuna o ko dame, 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 dame ha heewi woni hen. Ndiwri hen fof rewata to ndiwri wondi rewi ɗo. Tene kanji fof koye nguuna he ɗi payi. Machallah, koni ko ɗum jooɗi, koni ko ɗum fewna. Hankadi bannda men nde gonmi toon ha hiiri, ɓe ɓaade hiiri, waɗi alay saago mi yalta hankadi ni, cuuɗi keddiɗi, mi acca ha janngo, mi ara mi ndaaroya ɗum. E nder hen bannda men, jaltumi, guddumi suudu ndu, mbimi cuuɗi keddiɗi ɗi ha janngo, mi ara, mi ndaara ɗumen. Bannda men, on saha noon mi leloyima, nde yaano ha weeti kadi, paame cuuɗi he, guddinmi suudu nayi ɓuru ndu. Bannda men, nde guddinmi suudu nayi ɓuru ndu, ndu suudu ɓuri ko jiinomi ko fof yodde. Suudu ndu woni hen ko huɓeere mawnde. E nder suudu he woni hen ko huɓeere mawnde, wona jardin woni hen. Koni ko ɗum hawni. Nder suudu waɗa huɓeere, min nde nanmi hen nde mi naƴ. Mbimi huɓeere e nder suudu, koni ko ɗum hawni. Hankadi bannda men, ndaarimi huɓeere nde. Huɓeere nde hande fewna pewnugol, sen mbi eɗen jangto no nde fewnira ni, eɗen mbawi wonde ɗo ha janngo taw gasani. Koni ko nde huɓeere fewna, koni ko nde huɓeere yooƴi. Huɓeere nde kadi ko noon nde jalbirta, ko noon nde ɗelkirta. E nder huɓeere he, ene waɗi cuuɗi 40. Cuuɗi 40 nene huɓeere he. Bannda men, nde nanmi huɓeere he, njiimi cuuɗi ɗi kanji kala haɗi guddiri. Machallah. Te suudu hen fof ene ɗelka, ene jalba. Kala no ndaarɗa, mbiyata ko kañum ɓuri ɗelkude wondu ndu, ɓuri jalbude wondu ndu. Suudu wondu yeeso ndu, nde nanmi hen nde, tawmi hen ko oruji. Oruji, oruji, ene pawndiri, ene pawndiri, ene pawndiri, ene pawndiri haa dow. Machallah. Ɗiɗo oruji no mbayi hewde ni. Lamɓe aduna ɓe fof so ndendini jawdi mumen ndi, keɓata feccere ɗiɗo oruji. Kodi ko ɗi oruji keewi. Bannda men, nde ngummimi ɗon, paame suudu wondu ndu, suudu wondu ndu ko woni hen ko ɓuri hewde, ko woni hen ko ɓuri yodde. Cuuɗi dewɗi hen ɗi, ko woni hen ko ɓuri hawnade. Cuuɗi dewɗi hen ɗi, mi yii hen jamaji, mi yii hen oruji, mi yii hen kanŋe, mi yii hen geɗe goɗɗe mo mi anda, geɗe ɗe kala ene ɗelka. Machallah. Suudu wattonde 40 ndu, ndun kam ko njiimi toon ko ɓuri hawnade. Ndun njiimi toon ko lekkeje. Lekkeje, berem lefi ɗi ko jama. Ɓalli lekkeje ko or. Ɗaɗi lekkeje ko kanŋe. Mi meeɗa yiide lekkeje mbaɗe ni. Ɗaɗi ɗi ko kanŋe, ɓalli ɗi ko or, berem lefi ɗi ko jama. Te oɗon nokku fof ene ɗelka. Machallah. Koni ko ɗum yooɗi, koni ko ɗum yooɗi. Bannda men, mi woni toon, mi naji. Ɗe noon lekkeje nde njiimi ɗum nde, keɓi ɗo ko mbiɗa wulla, mbiɗa wiya, "He, he, ɗum ne woodi, ɗum ne woodi." Hankadi bannda men, mbeɗa ndaara ɗum, mbeɗa naji. Min to ngonmi ɗo hay majje, mi ronki majje. Alle mum yodde, alle mum hawnade, meeɗa yiide geɗe mbaɗe ni en. Nder bannda men, mi yimi cuuɗi goɗɗi ɗi, mi wadda alay saago, mi yalta kadi, mi ndaari ha cuuɗi goɗɗi ɗi, mi jaltumi ndu ɗon suudu, nguddumi. Bannda men, pour wasde junnade, nguddinmi cuuɗi goɗɗi ɗi, ngudditirmi woturu woturu. cuuɗi ɗiɗon ko woni e majji ko ɓuri hawnaade e cuuɗi mo ngadɗen yiide ɗi. Ɓuri hawnaade e cuuɗi gonɗi yeeso ɗi. Ko woni ko ɗum hawni, ko woni ko ɗum yooɗi. Ko woni heen ko ɓuri hawnaade e cuuɗi gaɗiɗi ɗi, ɓuri yooɗde e cuuɗi gaɗiɗi ɗi, ɓuri kadi ɗelkude e cuuɗi gaɗiɗi ɗi. Ko woni toon ko, ko geɗe kawniiɗe. Banda men, mi woniri noon. Mi naata nduɗo tan, mi yalta, mi faye wondu ndu. A gani banda men, mi woniri noon haa timmi balɗe 39 mbeɗe ndaara cuuɗi ɗi. Cuuɗi ɗi fof, cuuɗi 99 ɗi fof, ko balɗe 39 ngaynidmi ɗi. E nder balɗe 39, taw mi ndaari ɗi kanji fof. Kanji fof ko woni e majji ko, ko geɗe kawniiɗe. E nder banda men, heddi ko suudu, watta toon 100 ndu, ndun suudu, rewɓe mbi kam ko woto uddit ɗum. Jooni noon, rewɓe ko ɓe njehi ko, ko janngo wonata balɗe 40. Janngo wonata balɗe 40 ko ɓe njehi ko. E nder heen noon mbimi ɓayde ko noon, so ɓe ngaraani janngo tan, ɓe ngarat ɓaawo janngo, wadde ne mi yaha, mi foftoyo, mi fada ɓe. E nder heen banda men, ngummimi ɗoon, njaami poftoyimi, hankadi ni, lelimi haa weeri. Banda men, Allah resi en, reeni en, balɗe 40 ɗe timmi. Rewɓe so ɓe ngaraani hannde tan, ɓe ngarat janngo. Hankadi ni banda men, to ngommi ɗoon, mbeɗa miijo rewɓe, kadi miijiimi suudu wattoondu 100 ndu. Mbiimi, ɓayde mi naata e ɗiɗo cuuɗi 99, mi yii toon ɗeɗo geɗe kawniiɗe. Alay sago, mi naata e suudu wattoondu 100 ndu, mi ndaara. E nder heen banda men kanko Habibu, o wi, "Seyɗaane fooli kam, seyɗaane jeyi kam," mbiimi alay sago, mi uddira suudu wattoondu 100 ndu, mi ndaara ko woni toon. Sabu nduɗo suudu kam, mbeɗa anndi ko wonata toon ko ɓurata ko woni e ɗiga cuuɗi fof. E nder heen banda men kanko Habibu, o ƴetti caabal ngal, o fayi e suudu fewniraandu or ndu, o uddiri suudu ndu. Banda men Habibu uddiri suudu fewniraandu or ndu. Banda men, ko Sara haalnanno Binta daarongol laamɗo ne heli, o wi Binta hankadi ne weeti, ko ɗo tan kaalɗen haa janngo mi ara mi jokkita noon. Enen kadi banda men ko ɗo katten haa sahaa goɗɗo mi ngari mi jokkitan banndiraaɓe. So tawi tan oɗon mbelti e ko mi kaala ko, mbaɗe like e vidéo, mbaɗe like e vidéo. Kadi kala e mon mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, mi haalni on ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri wadde fayida, kadi ko heddi ko ɓuri yurminaade. Wadde mbaɗe abonné, so on mbaɗano abonné, kadi woto jejjite wadde partage vidéo pour yimɓe heewa mbaawa ɗum naftoraade. On mbiyama to ngonno enen gonirɗon, yo moƴƴere Allah wone e mon. La Tambajere. Tekkere ɓellere nde rondaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro haa mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaka.